Fil Air. Mi salmini kala bandiraɓe wonɓe ɗo debbo e gorko hay goto mi yejjitani mi salmini kadi jinnaɓam rewɓe e worɓe mi salmini kadi dendagal département o e diwan o e 12 commune o e min ko Sokhna Sow to Hawre jeeyami ɗon jibinami mbaɗaɗo investir e wallu yeewi e mi salmini bandiraɓe heddiɓe mi salmini kadi honorable lelɗo Bocar Ndiaye ene wonde honorable Debeña ene wonde Doudou Deme limti juuma mi salmini kala garɗo ɗo en mi salmini rendo ngo foof eyyi woni darde député assemblée nationale ko yurnitade ko waɗa toon yurnitade budget o sone waɗe voté holko foti waɗede voté e holko foti kadi yuɓɓinede so ina yaade yimɓe jaada hen so yattaki kadi yimɓe mbasa yadude hen ko juɓɓude golle e yurnitade eyyi so keeɓi majorité pour nadde toon assemblée to waɗata blocage ko yurnitade ha hande hol gonka gonaka e hol jaɓɓal jaɓɓetegal e hol ligguey batte toon somo yuɓɓani yimɓeɓe ganda so yuɓɓanani calo vodde on loi woni darde député e nder assemblée ko daranade taw ko ardi fof ko diwan muɗum woni goo e département muɗum e commune aji muɗum ko so wona ɗum ko kadi so ɓenni ko daranade kadi leydi ndi foof e ko watte toon ko so ina yaadi hen walla so leydi ndi kadi fota hebde gueɗal muɗum e haqqe mum leydi he ko ɗum wonata toon darda men e yurnitade gueɗe ɗe goto fof wawa yiide hen hoore mum e yiide hen haqqe muɗum o taw wona hujje mum ne yoolo ko pour yoltude hujjaji fayre nde aɓe mbiyete wonde so opposant heeɓi kala ko wonno toon jettoto guitta ɗum ala wona ittude koso opposant o so heeɓi kanko no aran o yaada yimɓe he hol juɓɓudi pewdi taw juɓɓudi bondi ndi itte faweɗa ene ko ɗum minenne min jurnitto toon ɗum wonata toon darda men kadi e juɓɓudi leydi ndi fof wonta kay ko député tan nokku muɗum e diwan mum ala wonata kadi ko député leydi ndi fof e yurnitade kala gonka muska gonaka e tampere hande ne yimɓe goni nde eɗen jawi dal liggey hande liggaɗo eɗen jiiɗi ko ɓuuri ɗum mi salmini bandiraɓe kala gonɗo ɗo e mo arani ɗo fof salminama entre coalition ono foti wallu e yeewi fof mi salminiɓe salmini kadi département Kanel eyyi mbiyetemi ko Debeñang mayi dagam ɗo jibinani ɗon jeeyami darde député ko jojjidde hujjaji Sénégal naaɓe sa yeehi assemblée kala mo ko Sénégal naajo mo yiyani hoore muɗum e nder Sénégal daroɗa jojjida on hujja daroɗa darde député daroto so tawi ɓe gaddi luwaji jurnoɗa luwaji ɗi est ce que kadi moƴƴe Sénégal naaɓe goota so tawi ɗi moƴƴani e Sénégal naaɓe calloɗa ko concerne blocage mo mbiɗa o blocage watta tawi kay wonɓe majorité ɓe ene gandi ko gone dow muɗum e so président ne kadi tawi ko min ñagoto Allah ko min keeɓi ɗumen minen min goni majorité o woni minoritaire so yiiɗi liggade mo yiiɗi continde golle makko blocage watta o rewata tan ko lawol hay goto ala mone fine subaka wiye Sénégal na ɓeɗo de keɓani walla ɓeɗo de ne manka ko président wi tan juuɗe mbaɗeni sene moƴƴi sene boni ɗum ne manki mi hen ko fewi ɗum no fewi par ce que ko ɗum ni nanimi ɓeydimi wadde engagé politique ko manquement inchallah amin kooli ñande 31 amin kooli somin gonani somin gonani majorité nene taw waɗɗani ɗon amin cikki ɗumen e Allah ne wawi waɗande min ɗum yo waɗan min ɗum inchallah mbiɗa haɗi ɗum Sénégal naɓe violence hay hunde ala ko fewnata yo Sénégal naɓe mbaɗe hakkillaji mumen kala gonɗo e pouvoir ko carte maɓɓe ɗe gaddi ɗum ɗon kala kadi moɓe jiiɗi ittude ɗon ko carte maɓɓe ɗe ɓe guittirta ɗum taw wona cabbi wona jaseji ɗum kam wona hunde moƴƴere démocratie wiya ko yo yimɓe jaya dans les urnes goota
e so tawi kadi neɗɗo haali ko welani sa waɗani partagé oɗon conviction jomum a waɗani partagé conviction jomum o kono noon tawa an hoorema wona ka biyowo a wonko kaɗaɗa wonko gujjaɗa aɗa hocca jaasi aɗa hocca aɗa yenna aɗa waɗa ɗum ɗon wona hunde moƴƴere kadi ɗum ɗon bonnata ko image leydi ndi bonnanta ko Sénégal naaɓe fof. Assalamu aleykum bandiraɓe, mi salmini moni fof inde mum e yettode mum, mi salmini Sénégal naaɓe fof, mi salmini région de Matam, mi salmini département de Kanel, mi salmini arrondissement ji ɗi fof. Mbiyetemi ko Lelɗo Bocar Ndiaye, jeeyami ko Horkadiéré e département de Kandel, arrondissement de Horkadiéré e wuuro wiyetengo Horkadiéré. Gonmi koye parti Wallu Sénégal. Minen komin waɗaɓe investir député ji assemblée nationale. Hande woni fimde amen somin mbaɗama député ji assemblée nationale ko jojjije hujjaji Sénégal naaɓe e ɓiɓɓe Sénégal naaɓe kala to goni ene goniri. Saabu wonko min jii e nder diwan he e nder Sénégal he welani min jii yimɓe ene kaɗa foddeji munen, min jiiɗo yimɓe ne manka ha heewi hay hunde fuɗɗaka ni. Saabu hanki tan min jeehi ɗo ha Ferlo min goni toon balɗe 2 walla balɗe 3 min jii toon ndiyam ala toon, courant ala toon, réseau ala toon, hôpital ala toon, hay maternité ala toon, haydara ala Ferlo, hay lawol ala toon. Balɗe 3 hamin nayi lawol he ene wayno ɓen kam ko yejjiraɓe ni. Minen ɗo wonko woni ɗo kono wonko min mankira ha heewi. Min ngala hôpital uji, hôpital mawɗo min ngala ɗum. E so min jogui ɗo hôpital tan ko département Kanel tan Abdoulaye Wade nde ari nde waɗi ɗo hôpital goto, waɗi goto Matam, waɗi goto Ranerou. Hay ɗum min dañani ɗum ɗo safroɓe pour aroɓe ene safra min dañani ɗumen. Ɗum ko caɗele. Minen rewɓe wonɓe ɗo e nder diwan he woni Matam, somin mbiyama debbo so fuɗɗima darade wi ne haala fodde mum walla ne waɗa politique wiyete ko debbo o fotani wadde politique, debbo fotani wadde haydara. Anani so debbo yiiɗi guesa leydi wawa hebde ɗo, wawa hebde leydi. Ɗum ɗo fof ko caɗele. Min jii kadi e woteji men ɓennuɗo ɗo ɗi investir o rewani lawol. Est ce que yimɓe hewɓe ne kaɗa droit ji mumen ko meeɗani wadde waɗi e oɗo assemblée. Ɗum noon woni minen min dari ha tiiɗi pour yidde ittude fenade nde. Tawi min jeehi assemblée min darima toon mamin daro ha tiiɗe kala fenade addande waɗa ɗon nde forta wonde. Min jeeya e sallotoɓe he ko ɗum woni yiyandam e nder hande ko darni min ɗo henna ko. Mi salmini on ɓe mbadi kuftidinde ko Ousmane Samba Amadou Bocar mo Lobbugal, chargé de communication intercoalition Wallu Yewwi. Oumar Dore Koumé ko ardi fof Allah jarama jarama, sabu ɗum ɗo ko ɗum gueɗal wonande ñande fof neɗɗo haalata ko foɗi heɗede ronka heɗede. Ɗum ko wasde rewnude ɗum to foti rewde ɗo. Haalde noon wonamo kala totta ko ɗum gueɗal. Sa yi yimɓe hewɓe nandani ko fotɓe haalde kaalani, kono noon sa heɓata ko yonata ko keɓɗa fof yo yone. Min calmini noon dendagal musidɓe tawaɓe, en calmini département Kanel, en jetti région de Matam. Ko welamma wonande gargol men ɗo hande pour yewtide bandiraɓe ɓe e hollide gonka département o ko gonka ɗeska ŋakkude to banggue gueɗe muɗum. Eyyi kono noon e nder ŋakkande he kadi eɓe ɓurdi, ene jogui hen fuɗɗanaɓe, ene jogui hen ɓe puɗɗanaka, ene jogui hen tan kisa hayɓe calculaka ni, ɓen kam gandaka ni tawi koye nokku he jeeya. Ko 12 commune haalata. E ko kamɓe min luɓoto ɗemɗe mbeɗa wonduno e honorable député Débé Niang, Débé Samba Diary mbo Mayel Ndagam, e honorable Lelɗo Bocar Ndiaye mbo Horkadiéré. Min jaadi 27 woni 27 village o e nder Ferlo, ko toon jeeyami e nder Ferlo, wuro ne wiye Lobbugal. Min jeehi hen oɗo balɗe 3 min jirlo e nder Ferlo he pour hollidde yimɓe ɓe so Allah nawiɓe toon kamɓe député ji ɗi holi hol koɓe population o fade e maɓɓe. Eyyi Allah waɗi noon population o
wawi haalde hunde ko ganduɗo ɗum nde wonno caɗele gonɗe toon ɗe ko ɗen min guuri kamɓe immotoɓe ɗo ɓe so Allah nawiɓe toon sohlani koɓen kalanaɓe saabu ɓe gandi komin guuri eyyi won wonɓe ɗon noon ɓen ganda gurdama amen ko ɗum haaɗi ɓe woƴede goƴamen o min ndendani goƴa ko ɗum waɗi e nder koɓe jeehi toon ko ene jogui koɓe kaalani eyyi minen noon o saaha président de la république son excellence Macky Sall andi to amen saabu o ari toon haade makko arde pouvoir o waɗi wuuro e wuuro nokku e nokku kadi omo show heeɗimo mo andi ko gonga kalmi eyyi kono noon gurdam amen no wano hecci hanki haade makko arde pouvoir ko noon tan gurdam ɗam wayi ɗum noon hay hunde changirani min taw emin ñaagui noon Allah e nelaɗo muɗum barka Cheikhna Ahmad Tidiane so tawi ɓe Allah nawi ɓeɗo assemblée nationale yo kamɓene yoɓe ciftor min ɓe ganda vraiment min cuɓoriɓe ko yoɓe jaa beela ine chance no wayi ni hay sinno tawi gasdani yo dañ ko fuɗɗa so Allah waddi woɓɓe jokkita Allah jarama Oumar Doro Koumé mi salmini heeɗiɓe foof ko Ousmane Samba Amadou Bocar